أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا. دو آية كابودن هندي بني إبراهيم جنگنتين إن شاء الله. نعم تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. صدق الله العظيم. إنني آية جديدة بجلبة آية جديدة سورة النجم. الله جريد بني دوغر آية نكسن جاك وبا. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. الله تنيدو بنيدو وير آية وكم دود من ملك ملائكة في السماوات والبحر أسمنتي لا تغني شفاعتهم شيئا. ceeta maɓɓe haa ɓe ceeto goɗɗo zumbuɗo haa dow lesdi ɗo nafata ko hunde goo. malaika en ɓaddinaɓe her allah ma ceetata ko goɗɗo sey to hande neɗɗo majum o woodi imana ko o mayri e nden bo kanko man allah yerdake ceeta muɗum nden yerdake ceedeteɗo bo sey ɓe ɗum ceeta waɗata nden kam wala goɗɗo fuu yotti seeto goɗɗo o henake yangada goɗɗo seetomo ni non waɗatako sey ɓe duŋere allah kanjum o wi ay ida kanat il malaikatu to lattake malaika en ɓen ma a kasrati adatiha ma a kasrati ibadatiha hawtade e ɗurgo dewal maɓɓe foroy kamɓe ɓe geddata allah sam la yasuna allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun ni allah sifri ɓe ha ayaje goɗɗe ɗum wiyete yakeji maɓɓe manama ɓe geddata allah ɓe kuwon ko allah umɗo ɓe foroy ni ɓe goni kamɓe malaika en nden wa karamatiha e teddega maɓɓe karama mo allah hokki ɓe alallahi do allah ceniɗo la tashfa'u ɓe mbawata seetago illa liman adina ko sey on mo allah dugani illa liman adina sey mo allah dugani an yashfa no seeto an yashfa lahu no seeto ɗum allah duganake kanko ceetotoɗo enen ceedeteɗo bo allah yerdake ɗum ɓawo ɗon ceeta fuɗɗa wadgo fa kayfa yake noy kadi bi hadhihi l jamadati kuja kattiɗiniɗe ɗe ndego ɗum leggal ndego ɗum hayre ko nandi e muɗum rewoɓe labbi ɓeɗo alfaqidati lil aqli ɗi goda hakkilo labbi majum ɗo ɗum kuje gaɗaɗe ɓe juuɗe maɓɓe ɓe mahi ɗum nden ɓe lorti ɓe ndewi ɗum ɓe mbi ɗum allah maɓɓe wal fahmi ɗi goda hakkiloji ɓe faamu fuu wooda ɗum man nden ka yaake noyi ɗum man seetorto goɗɗo ha nastinamo aljanna wurtinamo nokkure yiite illa min badi an ya'dhana llahu sey to ɓawo to allah dugake ay illa min badi an ya'dhana llahu lahum sey to allah duganake ɓe bishafaati seetago tawon ɗum bo liman yasha'u mo muuyi kanko mo muuyani hande seetego an yashfa'u lahu ɓe ceeto ɗum wa yarda o yerdake bo bishafaati ceeta kan lahuɗo maako sey to banni
li kawnihi ngam lattago maako min ahli tawhidi o mayri be imanaku sey to banni ceeta warata ko gedde ɗon ɗuɗɗe bo mana man toni goɗɗo mayri be tawhidi kam ɗo kam Allah ceniɗo jaɓanan ceetotoɗo her ceeteteɗo wa laysa lil mushrikina wodana heferɓe fi dhalika har bolwa ɗum ceeta ɗum hazzun ɓe goda gueɗel abada ndani Allah ceniɗo ɓangiɗo wer aya tokkika no gas e joyeeɗiɗaɓa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al malaikata tasmiyata al unsa ni jawmirawo ɓangiɗo wi anduɓen lattiɓe ɓe nuɗɗinta wodane dargal kamɓe man ɓe ɗon mbiya malaika en ɗum ɓiɓɓe Allah ceniɗo rewɓe ni heferɓe mbiyata hunde nde ɓe goda andal her muɗum modi bo wi za'amu ɓe aaji annaha banatullahi malaika en ɓe ɗum ɓiɓɓe Allah rewɓe fa ja'aluhum inasan ɓe gadi malaika en man ɓe rewɓe wa sammuhum banatin ɓe inniɓe bo ɓiɓɓe rewɓe ni ɗo kam biyol maɓɓe ngol maɓɓe kamɓe heferɓe man non Allah wi ha aya no gas e joyetataɓa wa ma lahum bihi min ilmin ɓe godana andugo tagadi malaika en ɗo ɓe worɓena ɓe rewɓe ɗum ɓe goda andal her majum sam fa innahum kamɓe ɓe lam yarifuhum ɓe anda malaika en man wala shahaduhum ɓe giyayiɓe bo zatiji maɓɓe wala balaga ilayhim dhalika min ɗarigin min atturuqi allati yukhbiru anha almukhbiruna ɗum man fu ɗum wona wala balaga ilayhim wala hewtake ɓe dhalika bolwaɗum ɗum min ɗarigin ibde hande e ɗatal min atturuqi ibde e ɗate allati ɗen yukhbiru anha almukhbiruna ɗe hande hokkoɓe habaruji dokkirta habaruji bal accu galuɓe mbi dhalika bolwaɗum ɗum malaika en ɓe rewɓe walla ɗum ɓe Allah rewɓe jahalan dow dulluru majjere wini ɓe ɗum wa dalalatan e erde wa jur'atan e cuusal dow dina Allah kanjum man ɓe mbiri konngol ngol ɗo in yettabi'una wala ko ɓe tokki har bolle ɗe ni malaika en ɓiɓɓe Allah rewɓe ni illa zanna koyna gikke mere wa huwa attawahumu kanjum wiyete wamago wamo wiya hunde nde wala asli fa arid an man tawalla an dhikrina aya no gas e joyena ni Allah wi annabijo sallallahu alayhi wa sallam fa arid ɗoyla amman tawalla accina on ɗoyliɗo an dhikrina accini hande inde amin ay innugo inde amin ay arid ɗoyla an annabijo amman arada on ɗoyliɗo anil qur'ani accini qur'anu ndeɗo asay inde qur'anu ɗum dhikri ɗo ɗum inde qur'anu man bo ndani aw zikrallahi walla bo acci wargo zikri Allah oɗo ɗoyliɗo hande zikri Allah o ɗoylamo an bo an annabijo fatruk mujadalatahum accu jokkirgo be maɓɓe fagad ballagta ilayhim an kam haqiqa e hewtini ma umirta bihi ko Allah umruma jottina a yettini walaysa alayka illa albalag wona dow maɗa sey hewtingo tan wa ma ala rasuli illa albalagul mubin wona dow nelaɗo Allah koyna o yettina kewtinol lattingol laamgol jotta kam jaɓɗo on man lattiɗo gaɓɗo mo jaɓay bo on weyete lattiɗo gabtaro ndani aya capantataɓa Allah teniɗo ɓangiɗo wi dhalika mablaguhum min al ilmi ɗo weyete hewtorde maɓɓe rammiɗitgo her duniya man ɗo tan ɗo kanjum man weyete haaje maɓɓe hewtorde maɓɓe ha andal ayi inna gasral iradati andu rammiɗingo muuyo maɓɓe alal hayati duniya dow ngendam duniya tan huwa mablaguhum kanjum wiyete hewtorde nde ɓe marata haaje min al ilmi her andal kamɓe heferɓe wala yaltafituna ila siwahu min amri dini o wi ɓe gecciɗittako ɓe gecitantako her ko luuti hande fiiji duniya tan haaji maɓɓe duniya ko latti min amri dini her piwol dina kamɓe gecciɗittako gal muɗum ɗum wiyete kamɓe man wiyete halakuye wodaniɓe kamɓe ɓeɗo aya capantati e go'o waɓa Allah wi liyajzi alladhina asa'u bima amilu woda aya cude aywa inna rabbaka huwa alamu biman dalla an sabilihi wa huwa alamu bil muhtadina ni Allah tin ɓangiɗo wi inna rabbaka andu jawma an annabijo muhammadu huwa alamu kanko ɓuri andugo biman dalla on erɗo an sabilihi accine ɗatal maako wa huwa alamu bil muhtadina kanko on wiyete anduɗo bo ɓen handitiɓe ndani nam do aya ka ɗo darino en kadi en ɗon janga ayaji garanɗe yeeso inchallah nam
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى en ceeda be ayaji derraɓe julɓe en goni hen aya walillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi ni allah cenɗo ɓaŋiɗo wer aya kaɗo ayi walillahi wooda ni allah ceniɗo ma fi samawati ko woni er asamanji wa ma fi l ardi be ko woni ha lesdi fuu allah on mari ɗum kanko on hiitoto her majum kanko taskitanto ɗum wala taskitanto ɗum ko luutimo liyajziya alladhina asa'u bima amilu ngam o warjo ben lattibe hallinbe kuude mudum ben be ko be kuwi ko mo yiyan kugal mudum no ngal woni futto ngal khairu ma o yiyan dum khairu to ngal sharru bo yiyan sharru majum ndani ay wa agibatu amril khalqi ko wete wattam fi wal tagefoji fu alladhina ben fihimul muhsinu ben be woni dar mudum en mo'indo don wal musiu kallindo an yajziya Allah kullan bi amalihi Allah tani do tammi warjaago kala goto fu be kugal mudu de fodde ko huwi modi bomen o wi wa yahtamilu heboto ha bolle de har aya ka annal mana ko wete mana maka fa'arid annabijo doyla amman tawalla her on doylido a ayaji amin fa inna Allah sayajzi alladhina asa'u Allah tani do tammi warjaago ben hallin ber kuude mudum en والذين أحسنوا بالمؤمن بفو فقد بلغت عنكم ولا كون دوما حقيقة يتني كو الله عمر ما جتنا أمة تور داني آية چپانتا تيدي دابا الذين يجتنبون كبائر الإثم بن وقت توبة جد مود أي إن الذين عندو بن أحسنوا لتي بمؤمن بكود مودم بن هم الذين كم بويت بكنيم يجتنبون كبائر الإثم woɗɗiti toɓe gedde mawɗe kam fuu ɓe gaɗata ɗum e ko wiyete kabairu man modi boywal kabairu ko wiyete kabiraje man ɗe kullu zambin tawa'ada allahu alayhi binnari kala zunuba ka allah haltani be muɗum yiita kam pat kañum man wiyete geddal mangal wal fawahisha e ko wiyete fawahishu bo o wi kadi ñidduɗi ɗi bo kañum bo kas zina bana jeenu wa shirki ben keferaku hawtango allah ceniɗo ɗiila moddi bo wi wi'ama kabairul ismi ko wiyete gedde mawɗe ɗo kullu zambin kala hande zunuba hutima binnari ragare muɗum waddama kaltumum yiite jahannama e ɗo man kanjum wiyete kabirawal wal fawahisha ko wiyete fawahishu bo kullu zambin fihi lhaddu kala hande zunuba woni her muɗum kiita allah ɓoccego ko nandi e muɗum walla hande fiɗego ha maya ɗo bo wiye kañum bo ɗum wiye fawahishu illa lamama sey lattiɗum gedde pamare ban o wi har ɗo wa huwa sagairu dhunubi kanjum wiyete gedde pamare
qila wi'ama huwa ma kana duna zina kanju wiyete ko wiyete ga en jeenu ɗum wiyete allamamu gedde pamare man minal qublati bana hebbande debbo jananno goɗɗo hebbake ɗum wal gamsati ñilkande won nadarati be larande ɗum man kuje ɗe wiyete allamamu gedde pamare modibbo men o wi akhraja al-bukhari imam bukhari wurtini wa muslimun bi imam muslimi be pillake hadiseji diga nelaɗo allah alayhi salatu wassalamu wa gayruhuma e tana maɓɓe nder modibɓe lattiɓe modibɓe sunna be pilli hadisewol ngol an ibni abbasin ko jaba ha abdullah ibnu abbasi radiyallahu anhuma allah yerdumo be saro mako qala o wi ma ra'aytu shay'an ashbaha billamami mimma qala abu hurayra an nabi sallallahu alayhi wa sallama قال إن الله كتب على ابن آدم حظه من الزنا أدرك ذلك لا محالة فزنا العينين النظر وزنا اللسان النطق والنفس تتمنى وتشتهي والفرج يصدق ذلك أو يكذبه دوكو بيلها عبد الله بن عباس وي عبد الله بن عباس وي قال وي ما رأيت مي أي شيئا هندغو ashbaha ɓurna nandugo billamami be gedde pamare ko warer aya ɗo abu hurayra her ko abu hurayra wi ko jaɓani en anin nabi ha annabiyo sallllahu alayhi wa sallama qala o wi inna allaha allah ceniɗo kataba windi alabni adama dow ɓi adama haddahu gueɗal maako mina zina ha jeenu adraka dhalika on man hewtoto ɗum ko noy la mahala wala feere sam sey ɗum waɗa fa zinal ayni o wi hande jeenu yitere kam an nazaru largo debbo jananno ɗum man ɗo ɗum jeenu wa zinal lisani jeenu hande ɗemgal bo an nuɗɓu wolwolgo debbo jananno man wan nafsu tatamanna yonki ɓi adama bo yelo wa tashtahi suune wal farju farji ɓi adama man yusaddiqu imma gonɗina zalika bolwano ɗum yetto ha waɗa ɗum aw yukadibu walla bo fewna ɗum to huli allah o fewna ɗum to hulay allah bo o yetto deydey ko wi'a majum ndani allah teniɗo ɓangiɗo wi inna rabbaka wasi'ul maghfirati har gedde lattiɗe pamare allamamuɗe jawmirawo o feeco yafuyejo ay inna dhalika allamama andu hande gedde pamare ɗe bi'aɗe jotte janguɗen ɗo wa in kharaja an hukmil mu'akhadhati ko ngam ɗum wurti har kiita allah nangirta goɗɗo be majum bo ko ngam non man bo falaysa yakhlu an kawnihi zamban wato ferwatani wi'eyo na ɗum wurto kañum man na ɗum zunuba kanjum man bo hebbande man ko nandi e muɗum manaman ɗum zunuba yaghfiruhu llahu allah cenɗo yaafo ɗum wa yamhuhu allah ɓeena ɗum moyta ɗum bi wasi'i rahmatihi be feecago hoynaye maako wa maghfirati e yaafoye maako ndani huwa alamu bikum allah on ɓurta andugo yaakeji moɗon onon ɓiɓɓe adama en jeyaɓe maako id ansha'akum min al ardi dune allah ceniɗo ƴonti on ha lesdi ndiɗo ay khalaqakum minha allah tagi on har lesdi ndiɗo fi dimni khalqi abikum adama her nder hande tagugo baba moɗon annabi adama be turabuɗo ɓe mbulwuldi ɗo ɗum man ɗo nder ɗon gurtiɗon ha adamu ɗon gurtiɗon fa innahu khalaqahu allah tagi annabi adama min tinin ibde loope fa kana biɗiba'ikum aliman jawmirawo seeda oɗo andi ɗabi'aji mon fuu muɗum nde kanko on tagi on ƴonti on ha on gurtake ha jiha baba moɗon annabi adama wa id antum ajinnatun yaake on ɗon goni on ɓikkon nder deeɗi dada moɗon on gurtaki bo ɗum bo allah ɗo andi yaakeji moɗon ayi wa huwa alamu allah ɓuri andugo bi ahwalikum yaakeji moɗon wakta kawnikum ajinnatan wakkati lattinoɗon onon man ɗon on gamon on ɗon nder deeɗi dadiraɓe moɗon wal janinu e ko wiyete janinu o wi huwal waladu kanko o wiyete ɓiɗɗo ma dama fil batni fanna oɗon nder reedu ka fuu ɓe mbiya yo janinu ndani fi butuni ummahatikum on ɗon nder deeɗi dadiraɓe moɗon ayi alima allah andi fi tilkal ahwali her yaakeji ɗiɗo annakum onon ɓe la budda seko wala an talmu aw talimmu bisa ga'iri dhunubi allah andi to on gurtake on lattake yimɓe tilimɓe on tammi memgo dhunubaji pamari ɗiɗo allah ɗo andi ɗum nden kam falatu zakku anfusakum tambi onon cennan koye moɗon min kam na mi meeɗa wadgo geddal ɗum kam na ɗum na an mari ɗum kanjum kam ɗo allah teni ɗo mari ɗum kanko on sennete ta ceniɗo ay la tamdahu
la tamdahuha ta hande mante ko e modon wala tubri'uha ta barridine bi'on yo anil asami min kuway gedde hande gedde fu min kuway dum wala tusnu alaiha ta mante do zatiji modon bi annakum tanazzahatum anis sagairi onon man on cenake on accini mem go hande gedde pamare ma on gaday dum man dum ta cenne ko e modon her majum ndani Allah cen do bangi do wi fala tuzakku anfusakum huwa alamu biman ittaqa Allah on wete andudo mo on moy wete kulo Allah der modon huwa alamu biman ittaqa kanko on wete andudo kulo Allah der modon nin jawmirawo bangi do wer aya 53 afara aita alladhi tawalla o wi annabi jomako ayyayi o do liido accini hande tokkago qur'anuna ay tawalla o doylake anil khairi wa atillahu al khairu fu wa arada an ittiba'il haqqi o doylake bo o accini tokkago lawol gonga gol qur'an waddilum wa akda wa ata qalilan wa akda o hokki petum den o fam o bondini her dokkal maako yugalu wi'e akdar rajulu gorko hande o bondini idha qalla khairu to khairu maako famdi dum man wete akda hako goldo moddi bo o wi aya capantati jooba a indahu ilmul ghaibi fa huwa yara yilika wodi o wandi ghaibuna kanko man odo yi'ana al maana ko wete maana man a inda hadha al mukdi yilika woni har o bondindo o ilmu ma ngaba anhu ko wirni accini mo wete ghaibu min amril adhabi ibde fi wal hande yangada fa huwa ya'lamu dhalika wa andi bolwarum dumna ndani am lam yunabba bima fi suhufi Musa walla o yecaka ko waɗer ɗereji annabi Musa nelal muɗum alluwaje ɗe Allah hokki ɗum tawreta na yani al asfa ɓawoɓe annabi adama tagama ɓe umrore Allah teniɗo kum fa yakunu o laati kanko annabi adama ɓawoɗon o tagi koreji annabi adama bo beteɗo hawwa had beccal annabi adama o teridiri ɓe caka maɓɓe ɓawoɗon leñol wurti hakkude maɓɓe gal daba wa anna alayhi nash'ata al ukhra Allah teniɗon kanko on wete yonto yonkiji nyalumare dargal ay i'adatal arwahi kanko on wartirta yonkiji ila al ajsami her balli inda al basi wakati ummugal to wadi yake hoddirore ma ko wadi yimbe ummo jaa ha pellel kiita do man do kanko on wartirta yonkiji ha balli mudum yimbe man ummo jaa daro yeso jawmirawo aya 4 wa annahu huwa aghna wa aqna Allah tiri don kanko on jeniti kanko on nangi bo hande jenitare ay aata kanko Allah hokki kanko Allah tiri don kanko hokki al ba'da yoga o hokki dum bi gadri ma yunihi fodde ko jenititta neddo majum Allah hokki mo bi gadri ma yunihi fodde ko jenititta mo anin nasi o torata ko yimbe wa zada akharina wobbe bo Allah besdani dum malan jawdi fawgal gina ko buri jeyde bo Allah hokki be jowe jawle dum man kanko mari dum kanjum bo wala mardo dum ko luti Allah cenido aya 4 yaba wa annahu huwa rabbu shi'ra kanko wete jawmu horre wetede shi'ra hiya kawkabun khalfal jawza'i modi boyi dum horre go wonande do bawo jawza'u gada jawza'u kanat khuza'atu ta'buduha wodi heferbe yebre heferbe arab ben rewannobe horre nde ferewi innama zakara subhanahu innama yachagoma zakara subhanahu ala tenido o innani en annahu rabbu shi'ra kanko on wete jawmu horrande ma kawnihi rabban likulli al-ashya'i hawtade bolattago Allah on kanko o wete rabbu kala hunde fu kanko mari dum wala jawmirawo ko lutimo dum man kanko man wete jawmirawo amma haado huwa rabbu shi'ra ko wadi o wiri ko goldo o wi al nam lirraddi ngam o lorna ala man kana yabuduha do heferbe yebre heferbe rewannobe lawru ndudo wetendu horre ndedo dum man dum lornugo do mabbe kajjum o wiri ko gollo wa annahu huwa rabbu shi'ra kanko on wete jawmu horre wetende ay shi'ra ndedo ay hiya kawkabun khalfal jawza'i kanat khuza'atu ta'buduha وقيل إنما ذكر سبحانه أنه رب الشعر مع كونه ربا لكل الأشياء
hawtade kanko ono latti kuɗɗe fuu kanko mari ɗum amma o wi ɗum be konngol ngol ɗo lir raddi ngam o lorna ala man kana yabuduha dow ɓe rewannoɓe hande hoore nde ɗo wa annahu ahlaka adanil ula kanko on halki yimɓe annabi huudu alayhi salatu wassalam nde ɓe hande ɓe geddi annabojo maɓɓe ɓe tokkaki lawol allah on waɗi kanko on halkiɓe her aya 50 ɗo o wi en ɗum ay wa hiya awwalu ummatin uhlikat ba'da nuhin kamɓe wiyete ummatore halkande ɓaawo halkugo zamanu annabi nuhu yimɓe muɗum allah halkiɓe ɓaawo ɗon kamɓe gamaru nde lewru man waɗi geɓe ɗiɗi qala al mushrikuna heferɓe ɓe mbi saharana muhammadu kanko man o sirake gite meɗen giyen lewru geɓe ɗiɗi amma na ɗum geɓe ɗiɗi ɗum man ɓe mbi ɗum sihiri fa qala llahu allah cenɗo ɓaŋiɗo wi wa in yaraw aya tan to ɓe gi aya yani in shigagal gamari kanjum wiyete ko nufa ha ɗo sekkitago lewru geɓe ɗiɗi man yuridu ɓe ɗoylo ani tasdigi ɓe accina gonɗingo ɓe gonɗinta wal imani biha ɓe nuɗɗingo aya garka ka ɓe jaɓata wa yaqulu sihrun mustamirrun ɓe mbi kamɓe man ɗum siiri ɓe ɗiɗo annabi je ɗon ɓeɗi dow siiri siiroɓe foroy ay gawiyun cembiɗɗo shadidun mana man siiri caatuɗo ya'lu kulla sihrin ɗum ɓango dow kala siiri garaɗo pat siiri man kañum ɓurata min qawlihim her konngol maɓɓe istamarra shay'u hunde ɓeɗake mana man ɗo tokki foroy ida gawiya to sembiɗi wastahkama hiitake dow hande ko woni her muɗum waqila konngol ɗiɗaɓol bo wi mustamirrun da'imun muttaridun mana man siiri foroy duumiɗo hande ɓeɗiɗo peeciɗo kare nde fu ɗum siiri man on gonduɗen kanjum waɗi nden kamɓe wabotoɓe ko ɓe gi aya ko kaya nder ayaje bo ɓe jaɓata kanjum allah wi wan yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamirrun aya tataɓa allah ceniɗo ɓaŋiɗo o wi wa kullu amrin mustaqirrun ayi jawmirawo ɓaŋiɗo o wi kala hunde fu woodi keerol muɗum muntahin ila gaya nam fakadabu ɓe pewni watta bawuɓe tokkake kamɓe heferɓe makka ahwa'ahum giɗaɗe nafsuji maɓɓe allah wi her aya tataɓa wa kullu amrin mustaqirrun kala fiwol fof woodi hempiɗirde muɗum e haɗata muntahin ila gayatin wato hempiɗan woodi kempeɗe allah waɗi dani falhabaru yastaqirru bi ahli lkhayri ay falkhayru kadi falkhayru yastaqirru bi ahli lkhayri o wi khayru ɗum kañum man tabitira ɓe yimɓe lattiɓe ɓe khayru wa sharru sharri bo yastaqirru bi ahli sharri tabitira ɓe yimɓe sharri aw malla bo li kulli amrin haqiqatan kala hunde fu woodi haqiqa muɗum li kulli amrin haqiqatun kala hunde fu woodi haqiqa mum ma kana minhu fi dunya fa sayadharu ko letti hunde man her piiji duniya ma hunde man wangan wa ma kana minhu fi l akhirati fa sayurafu to lettake hunde nden lahira bo ɗum bo tammi andego to wiyete mana konngol aya ka ɗo wa kullu amrin mustaqirrun ɗo ɗon mari ma amanaji ɗiɗi banno modi bo waddi aya nayaɓa o wi walagad ja'ahum min alamba'i ma fihi musdajarun hakika warani ɓe er habaruji ko goɗɗo surgilta ɓi adama ay walagad jaa kuffara makkata hakika warani heferɓe makka min akhbari l umami ibde habaruji ummatoji almukadibati pewnuɗe annabo en muɗum almaksusati alayhim ayaje man qissaɗe dow maɓɓe gari fil qur'ani ha qur'anu ma fihi ko woni her muɗum kifayatun keƴonal li kaffihim ɓe nanto ani suuyi ɓe accina ko halli ɗum man ɗo ayaje garɗe ko surgilta ɓe ko ɓe andata allah ceniɗo ko qissiɓe ha deftere qur'anu ko sali her yimɓe salinoɓe annabo en saliɓe dani hikmatun baligatun aya jowaɓa o ɗum hikima fantuɗo almana ko wiyete mana man alqur'anu deftere qur'anu nde hikmatun hikima woni her maare kad balagatil gayata hewtake kempe har kempe kam fof ɗum man wiyete hikima gonka ha qur'anu laysa fiha naqsun wala halalun woda ha qur'anu ɗo nakkasuye wala bo hande ceggol mana man ko wonnata ko qur'anu waddi ɗum man ɗum woda nden fama tugnin nuzuru o wi wasoɓe ɓeɗo walla wasuji ɗiɗo ɗi jenititta heferɓe ɓe allah haalti dow muɗum maya nder keferaku ay lan tugniya nuzuru shay'an anil mu'anidina o wi hande lattake jenititta ko wiyete wasu jenititta herɓe lattiɓe dundarɓe ɓe dundarɓe kamɓe ɓeɗo ɓe nafata ɓe maya nder keferaku
fa inna inadahum dun daraku maɓɓe yasrifuhum ɗo firlita ɓe an qabulil haqqi ɓe accina jaggu gonga ɗum wiyete yaake heferɓe makka allah wi annabijo muɗum heɗa aya jeegooɓa fatawalla anhum ɗoyla ɓe an annabijo ay arid anhum ɗoyla ɓe ya muhammadu an annabijo wala tut'ib nafsaka ta townu hoore maɗa nafsu maɗa bidawatihim ewnago ɓe her lawol allah man haythu nokku lam yu'assir fihimul inzaru wasude nafay dow maɓɓe kam ta townu nafsu maɗa her ewnago ɓe her lawol allah yawma yad'u da'i ñalumare ewnotoɗo ewnoto tammi ewnago ila shay'in her hunde go nukkurin waynande ay wayninde ay wadkur innan ɓe ya muhammadu an annabijo hada al yawma ñalumare tamminde wargo ndeɗo wadda'i eɗen moy ewnotoɗo man ɗum moyjo o wi huwa israfilu kanjum malaikajo ɓeeteɗo israfilu kañum tami fof goluwal ngal ewno wa shay'un an nukru hunde lattinde waynide bo al amrul fadi'u hunde ñiddule allahi nden yunkirunahu nde ɓe jankirta ɗum isti'zaman ngam wommingo nahuɗo hunde man li adami taqaddumil ahadi lahum bimislihi ngam hande so woyende han daago alkawal hunde irin mare meeɗa e wadgo kamɓe man ɓe gara hunde nde meeɗa e wadgo ɗum ɓe tammi yigo ɗum ɓe keferaku maɓɓe nguuɗoto e mayri dow maago ndani allah wi khusha an absaruhum yakhrujuna min al ajdathi ka annahum jaradum muntashirun ɓe gurto her gabrije maɓɓe ɗo kamɓe man ɓe ɗon ɓerɗe giɗɗe maɓɓe lattiɗe toskiɗe ɓe ɗo kultori yakhrujuna ɓe gurto min al ajdathi har gabrije maɓɓe ka annahum anumma kamɓe jaradum muntashirun ɗum mbiyeten doƴu bana baɓɓatti gurtoto har babal gotal ujineje gurto har wurde woore banni ɓe tami wurtorago ay yakhrujuna ɓe gurto min al quburi gabrije maɓɓe kalilatan absaruhum giɗɗe maɓɓe tampuɗe ɗum kultori min adulli ibde toskare wal hawani yawnare nde ɓe gurtori her muɗum kefere hakkugu ɓe gardi ka annahum anumma kamɓe li kasratihim her ɗuɗki maɓɓe wahtilatihim be jillotiral maɓɓe jaradum mbiya ɗum baɓɓatti o mum bastun cankitaɗi muhtalitun jillotirɗi baduhu bi badu yoga muɗum be yoga ɗum pat ɗum ɗo waña noon wañarde woore banni ɓe gurtorto allah wi ha aya joɗetaɓa mutiina ila da'i ɓeɗon jawɗo har ewnanu nduɗo israfilu ewni ɓe ɗo ɓe pompande luwal ɗo o fuufi luwal ngal ɗo musri'ina alhaali ɓe yawɗotoɓe ila da'i her ewniɗo ewnanu nduɗo wa huwa israfilu kaju wiyete israfilu malaikajo o ewnoto har nder luwal ɗo woodi no ewnortoɓe kadi e ewnadu man ɗum ndu tammi wi'ego yaqulul kafiruna heeferɓe mbiye ñande nden kadi hada yawmun asirun ñalumare nde kam ñalumare sande jamum saabun shadidun wato satunde alal kuffari dow heeferɓe walakinahu laysa bi shadidin alal mu'minina nde wonande satunde dow lattiɓe julɓe kam non allah ceni ɗo wi alal kafirina gayru yasirin nde latti nande hoyde dow heeferɓe amma dow julɓe kam nde lattake nde hoyde ñalumare majum allah wa en nde taweteɓe er ñalumare nde lattoɗen en ɗum nde hoyde dow meɗen enen majum ndani naam ɗum en timmini timmi tayib ɓe fodde nde keɗitoroɗen ha tafsiru meɗen hande ɗo so jawali to allah hoddiri hawrugo meɗen allah waɗ en nde nanoɓe konngol bongol hutiniroɓe be magol en mbaali dow aya en tammi ummago dow aya joyena yaɓa ha suratu iktarabati saatu wa caqal gamar inchallah allah fondu en e sawaba